e wiide seedeɓe ko pelle jogiiɗe kaɓirɗe kono ngu riwanno ha yani e dow maɓɓe. O saha noon ala tawa limore mayɓe ngunjan ngu iwi e hooreɓe leydi ndi. Ko ñande altine ɓennuɗo o nde bonande waɗi ko hanki seedeɓe pelliti haalde hen saabu deƴƴere laamu ngu. Joomen wuuro ngo mbi limi ko ɓuuri 4 mayɗo ete foof en ko siwileɓe. E wiide seede goto haade ngunjan ngu waɗde konunkoɓe ɓe gaari no yiilade e nder wuuro ngo. O ɓeydi hen wonde ko nde ɓe jalti nden sanga jamdi 13 laana ndi wow maɓɓe weddi bomboje e dow yimɓeɓe. Nde bonande ina yiye e vidéo mo ɓiɓɓe wuuro ngo pilmi nder makko ina yiye hen gumbe cariɗe otoji cumɗi. E wiide cimtol Akled ƴewnordu windere Herindu Kareli hakkude lewru 7 ɓuru hitandu 2023 e lewru 11 ɓuru hitandu 2024 ko ɓuri 600 siwileɓe maayi e nder gure fodde 30 e nder Tillabéri tawi ko dronaji laamu ngu jani e dow lumoji yontere kala. Otoji nokkuji o girɗi kanŋe e nokkuji goɗɗi ɗe siwileɓe kewi hawrude to gure hono Kola, Thiawa e Libiri.